بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد مصيبة جلبة الدبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نهاري من عندي كوفي عندي كوفي عندي كوفي هورغ العرفة كجمع juldere nden idi hettugol layya jokki dum don kono mi faala bay karama ko be heddi benno yawtude fi dum don faala lombude do toppere himmunde de mi faala yawtude fi mudum kono woni fi nden yawtere yawtere no jindude ka Facebook do beyna أنا مدينة العلم وعلي بابها من كومي وني ساري غاندانغال علي كو كانكو ني دامبو غانغال انغال غاندال دون مانا أرغول انغال غاندال دون او حديث دون وود laawi goo ko wona ahlu sunna wal jamaa hiɓe waajora o hadith ɗo wo hollugol manaqibu aliyin radiallahu anhu mana teddugol seydna aliya e ɗuma makko e place makko e mawnugol mo ka nder diina jooni noon ɓe nodda wano tafsir je ɓe inna wano الدر المنثور في التفسير بالمأثور بدل نرى وندن دفتر دون بأدى حديثهم جنو كهاني كون كندر دينا ستاوي وني هدا يو تودي في نياوري كندر دينا ko ya yiltitunde ñawore ɗon e defte muɗum nde misal siɗa yewtude fiwano sonnajo e filayeji muɗum ñawore nden honto yiltito kaka fiɓu siɗa yewtude fi hadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam maɗa yewtude fi hadisul qudsi konto yaata kaka defte hadis siɗa yewtude fi tafsir aya qur'an konto yaata kaka tafsir je yaata waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatu haray a ƴettata hadis mo wonɗa e yewtude fi mum ƴetta ñawore makko nden ka tafsir je qur'an hakkille jaɓata ɗum ɗo ka sharia siɗa yewtude sa addi dalil min daray on dalil ɗon mo adduɗa est ce que no hawrodiri e yewtere nde wonɗa e yewtude fi muɗum nde sayi dalil ko adduɗa kon hawrodira e nde yewtere ɗon haray ɗum ɗon taw dalil on haysimo selli ko ittete ɗo fiyonno no woodi ko wiyete wajhul istidlal mana ko honno woni ko ƴettuɗa o ɗo yewtere muɗum dallinorɗa fi nde hunde ɗo ko woni e yewtude fi mum ɗo si tawi woni corresponda ɗum ɗon ko haykete ɗum haysi noon dalil on himo selli kono ɓawara les place makko ƴettetake sa addi kadi aya qur'an a dallinike haray ko ma on aya qur'an a ɗon dare tafsir mo tafsirirɗamo on ko firirɗa on aya qur'an ɗon kon honto firirɗamo ma noon no firirɗamo ɗon noon est ce que defte heddi ɗen e tafsir je ɗen ko noon firiri ngal aya walla si goɗɗo no wawi wolgol ɗo haala o adda dalil aya qur'an kono hara aya qur'ana mo addi on wona place makko woni ɗon saabu kanko no firirimo noon wona place on noon idan aya qur'an on pottine aya on no selli mo waali mbaloddi makko kono ko place ka adduɗamo ɗon wona ɗon ni o itte ko noon woniri hadith sa addi hadith on darete honno woniri hadith on sellugol makko darete geɓe ɗiɗi e makko gogoo ko wiyete sanad on mana filliɓe hadith on ɓen iwi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ha hewti enen sakkitiɓeɓen ga goo ɗiɗi daare matnu hadith on kanko tun hadith on tun harana filliɓe ɓen
dare matun hadithon tun eske mo selli dun don fon darete si on tumanu confirmer bi odo hadith no wawa golutede de odo alhali jonnon bedo wonbe noddude be ara woni be majjina jama on be bonna hakille jama on be adda hadithaje be jiba hakille maade sa gentiti ke namo di ko hadith odo addi ko on boy nata dun do sella hara kono no kasa hara an awi itake ate fali andugol ko haa on ton hadith selli ma dun eske ko place makko wali ko daddan ta ma hadith o yilto wiyahi mo jettimo e durrul mansur fi tafsir bil ma'thur on don ko tafsir no to ta ton hadith adam wallina yeso ame ko yewtata fi mum ko sahih bukhari sahih muslim sunan ibn majah sunan at-tirmidhi sunan an-nasa'i daraqutni ibn hibban e ko way wonu mum na wawi ibn hajar al-asqalani ibn yahya ibn ma'in e waw be manu mabbe ko e do addanta men wi a be do be nyaawi hadithon kariju hakil jetta ara ta tun jettana men haditha gasa sorto ya moy tafsir inna hino hadithon do cede mun koy tafsir je yimbe ahlu sunna wal jamaa den o iwi on don jettata ke jonno o hadith mo be addi do mo be woni dallinorde do bayna sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu ko kanko woni dambu gangal e gandal nela do gal sallallahu alaihi wasallam daren hadithon taw sellugol mo ngol kon karam ko be sunna be wiye makko ko adi ko imam al-bukhari walline kollu sidon fala baymi linta be buysel imam al-bukhari imam abu hatim ar-razi imam abu zur'ah ar-razi imam abu ja'far al-aqil imam ibn hibban imam ad-daraqutni imam ibn jawzi imam an-nawawi imam adh-dhahabi imam ibn taymiyyah imam al-albani rahimahullah e imam yahya ibn ma'in yimbe sappuy edido mi kontani on do be do fappu no fotti wondema o hadith do ko lowdo wala asli o hadith mawdu' andi ko ite hadith mawdu' hadith fefi ndado e rasul sallallahu alaihi wasallam motayne lado makam fiw wite hadith mawdu' hadith mawdu' tabidahi rasul sallallahu alaihi wasallam fiw be do karam ko be fop be milinti do karam ko be sappo yedi do o tabintini wondema o hadith do ko do o sella fiw yilti yemum dun do ko sanadu hadithon taw filli be hadithon sanadon lawon gol ha hewto e rasul sallallahu alaihi wasallam do on taw sella fiw jonnon si don feddi aro yen e matnu hadithon matnu hadithon context no hadithon dun don kadi sella fiw beni ana madinatul ilmi wa ali baba jonnon don salari taw matnu hadithon sawi madinatul ilm sare ino mari kande fuddi no mari kande hakki jonnon normalement gandal nelado gal sallallahu alaihi wasallam kala la hatto kanko buri andude wonki wo wonki ka hore leydi do ko honno Allah rewirte kanko buri wonki wo wonki ka hore leydi do andude no Allah hulirte ko inna ta kuwa no bahrul ilm ma sama'ul ilm ko sifa wono dun dambata e rasul sallallahu alaihi wasallam ma yo ganda ko tata kon dun do ala kattude ma wi yu ganda ko ratta tak ala kattudi kuna ya inu madinatul ilm madinatul ilm hara en wodi ka hatti seda ko yaw hanu ko hara lanni jonnon nelaadu sallallahu alaihi wasallam hino yeti en himo buri en andude ko honno Allah subhanahu wa ta'ala hulirte dun don taw ko go idiom be inni Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kanko woni bafangal e gandal nelado gal sallallahu alaihi wasallam hara ko no dum way hara en way wa hakku de nelado e Jibrilu
kono wa e hakkunde ne laadu sallallahu alaihi wasallam e sayidina ali kono woni maana dum don e maana alla joma tabaraka taala ne lu sayidina jibril alaihi salam yo yottin e ne laadu sallallahu alaihi wasallam o yottini ne laadu woni anne laadu on yottin e yimbe be joni awasi tawi woni tunko ali ya woni dambugal gandal ne laadu ga sallallahu alaihi wasallam hara it means o ne laadu sallallahu alaihi wasallam wona ne leede ko ha e aliyu hara na eme hara ko ha e aliyu kono le kono ne laadu yeti wa ursiltu ila nasi bi wi kafatan ne laama yimbe ben fop karam ko be luga ben firi nasi on no wawi wonde kadi yimbe ben e jinnaaji de wa ursiltu ila nasi kafatan ay wa ursiltu ila al umma kafatan mufte dem fu yimbe ben e jinnaaji de dalil on ko honto woni alla wi to qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinn dum holli wonde man laado ko ne la ko yimbe ben e jinnaaji de fu jonno si awi ko sayyidina ali woni dambugal gandal kal jaka yumu waawali hewtude sayyidina ali wa ta hebde gandal nelaado idan hara irsalatu rasul sallallahu alaihi wasallam qasiratun ila ali ibn abi talib hara gandal nelaado gal ko don hatti ko ha e ali maana ko kanko ko yo yotti e ali ali yottina heddi be maana kanko ko yo jannu ali heddi be fu yetta e ali dun do non gol kongol do hino contradicti ko rasul sallallahu alaihi wasallam bi kon wa ursiltu ila nasi kafatan minela may tagore ne fop non contradicti dum no contradicti ko nela do sallallahu maki nela rasul sallallahu alaihi wasallam maaki be maaki alaykum bi sunnati wa sunnati al khulafa'i ar-rashidin al mahdiyyin yo wone do mon sunnangu e sunna sahaba be lon toto be lambi feube feuna be maki tamassaku biha jogite dum wa abu alaiha bin nawajiz ngatire dum yakire de be wi sahaba lonti bebe be nali ali tun fionu wadi bibi ali ali tun se be andi na kanko tu wawata mobu de gandal nela do gal fu donc dun don ko famu mu andan da hore ma neddo no hani mu famude no jeya e mun ne laado sallallahu maaki be wi hambe rasul sallallahu alaihi wasallam ashabika nujumi sama ayyuhum muqtadaitum ihtadaitum sahaba be am be no way wa kode den ka asamanu kala e mabbe mu nyentin don haray on feewi jonno si tawi woni sahaba be rasul sallallahu alaihi wasallam be nyintina ma haray woni don pewangal ko honno woni ri haray sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu ko e makko hatta tafam gol gannanka si feji dum wona sayyidina ali ibn abi talib tum filli e rasul sallallahu alaihi wasallam sahaba be dongal filli kene la rasul sallallahu bal on hadith dum hino contradicti hay aya qur'an mu allah subhanahu wa ta'ala wi wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati allah wal hikma jante ko woni wona jante de ka der galle modon kon ma ka cuudi modon kon immorde ayeje allah en nyen yal annaba
ko honno woniri Allah subhanahu wa ta'ala wi yo sonna be nelado men sallallahu alaihi wasallam jantanu en ko wona jangede ka cuudi mabbe ko e pour talle sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ala dum nene Aisha radiyallahu anha filike hayno kambe nelado sallallahu alaihi wasallam be loto dirta longa sayyidina Ali wata andude dum don parce que wata yide ka rasul sallallahu alaihi wasallam loto sina haranela du yewtu non no fu no holli wonde ma on hadith dom himo lutondiri e no susuji tabitude e nelaadu sallallahu alaihi wasallam kanyum ma e aya qur'an ahlus sunna wal jamaa be anyata sayyidina ali ibn abi talib abadan hebe yidi sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu be jippini mo kadi e place makko wala tamu e buri place makko kono ar-rawafida yakdhibuna ala ali sayyidin radiyallahu anhu mi banginay non joni ko sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu rutti gol do kongol kon wiw gol nela do sallama hertini e makko famu ko ko hertinale sahaba be heddibe be zan dum do ko huune de andanda horema neddo no duwa famude o hebana hakkil dum do parce que be firli say hakkil le neddanke on be addana mo ahadith mawdu'a wa ahadith makdhuba ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa yal'abuna bi fahmihi wa dinihi wa aqidatihi be fefindo e rasul sallallahu alayhi wa sallam be fefindo e suudu nelaado ndu sallallahu alayhi wa sallam bi di'a'i hubbi ali ibn abi talib radhiyallahu anhu dun do hiden do faamude dun ko do wadi si ibn al-jawzi o wi on non si ibn al-arabi o wi itawnu haranu hadithun wa wayno selugol matun makko on jabo hakile jaba arayno ko wiugol ar-rasul madinatul ilm wa abwabuha ashabuhu dambude do wayde den ha e gandal nelaadu nga sallallahu alaihi wasallam ko sahaba be makko be do hakile den no jabi parce que na sahaba jo goto filli e nelaadu sallallahu alaihi wasallam bal sahaba bi bus filli ke nelaadu bal hay nelaadu sallallahu alaihi wasallam ko nati ka suudu kaaba kambe bilal bin rabah e jogino do sabi wal kaaba on sayyidina ali ibn abi talib ala no don akan ko fillani en dum don sahaba be ko fillani sayyidina abdullah ibn umar radiyallahu anhu natuno don baaw nelaado sallallahu alaihi wasallam yalti o landi ko honto nelaado juuli be sappani mo yow juuli don iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam donc dum do fu ko famu mo andan da horema be adda tun jibaye e neddan kewon be okay makko goddum ko tata jibindira hakkile makko den o yaa o luttay mi jitagol e sikkitagol tawsi ko woni wadde ko no seldi tawsi ka dina no seldi tawsi ko nimi duwa fibirde tawsi ko nimi duwa arahi mo jibondiri tun kanko ron kandude ko onnu mo jogoto ko do wadi hasbunallahu wa ni'mal wakeel ko do wadi simi noddam ma karamo ko be sappo e dido karamo ko be hadith yilto ka defte hadith yilto ka defte sunna yilto da ka sahihaini e ka sunan e ka ka masanid e ka muwatta'at dabita ko mi holli do kon ko do wadi simi lintam ma karamo ko be sappo e dido timmube bangim be lobugol o do hadith e latagol hadithon ko mawdu' راجع هذه الكتب وتتعلم اكثر دونك اذا هاري دون نو الفون انكه اون فاما
impiji don manaqib ali radiyallahu anhu don ko ma'ruf inda ahli sunna wal jamaa wa ya'tarifuna biha ya'tarifuna biha ko woni neddan ke won hinu duwa wonde muthaqqaf famudo parce que be addai sifadiji bayeji do ko shubhat be feroto fi yo yimbe ben paniko hakile mabbe den bona be heba jibaye be jibo andre ko nunbe watta ndare sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu ka sahihayn goddo wimo hal khassakum rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in duna al umma قال لا والذي فلق الحبة وبرأ النسمة ما خصنا بشيء إلا فهما يعطيه الله عبدا من عباده يقول لها بي قل لن ديمو سيدنا علي إنين وود قلت لنكو نلا رسول صلى الله عليه وسلم هرتي نريون جون نيون لندو هرتي نريون ويكون انتون إمور دي غندا لفهمو سيدنا علي ما كلا أقوين hadi mi wondiri on feru do cekongol yaltini pudiri ndin dun don wadali few si wona famu mo Allah subhanahu wa ta'ala okkata jiya do e morde jiya makko be non non ndon no jabi sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu yowti don ko labi pos dun don urdu gongol ka famu dun no jaba urdu gongol ka gandal dun no jaba kono goddo no hertinana goddum ko heddi be ben jogaki oh no wodi goto kala ko Allah subhanahu wa ta'ala okkidum ko kali oda sina dun nelado sallallahu alaihi wasallam maki man arada an yaqra alqur'ana kama unzila falyaqra ala qira'ati ibnu ummi abdin kala fala do jangude qur'ana arne wanonde jippinirano yo jangirnde e jangande de sayyidina abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu jangata de Sayyidina Ali yano dum no nelado en nali no o jangirino Sayyidina Abu Bakr no dum Sayyidina Umar no dum Sayyidina Uthman no dum al khulafa al arba'a be do fop no dum nela so sallama wolali fi mabbe o woli ko fi Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud donc jotto do inna wondema men irraki manaqib ali madum kala ko are manaqib ali ko mawdu'a fa mali paske ne la do wolali do fi abubakir wana umar wana usman wana ali bena yonu ko woli ko fi sahaba jugo ne la do ko wi ma darra usman ma fa'ala ba'da al-yawmi usman woli fi mu do wolali fi heddi be ne la do ko wi ali latano lampilasi ka Musa ka Haruna latani no Musa nelado wolali fi ho heddi be ko fi Ali wolu wanyande nelado jettata raya on jonna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu o wi ami jonna jango raya on yidudo Allah mo Allah yidi yidudo nelado mo nelado yidi weti bimbi tay ko Ali jonna nelado wolali fi Abu Bakr Umar Usman ko Ali be woli fi mu idan ahlu sunna wal jamaa no irriti manaqib Ali kono nafi du wonden halde do ko wonden halde do ko fi hadith fefi nda do e do sayyidina ali ibn abi talib ene la don damba e mabbe ko ala ton fi tun kon fi sugol jamaa no wonden halde fi mod fina dun sayyidina ali ibn abi talib bure mun den dullannata ko sifa fi makko bure makko den lannata yonimo bural ko tay rasul sallallahu alaihi wasallam subi ke mo kanko e bibbe abdul muttalib ben e abu talib ben addi mo ne imo kasudu mum on jandi don o jangi don o andi don bu yonimo bural jombugol bi do ne laado sallallahu alaihi wasallam ko dhunnur yonimo bural latagol min khulafa'ir rashidina ben laado yamiri yo jokke yonimo kanko sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu bura dum do hara ko heddi kon imorde bure ko jogi ala lannata dum en wowlay haron ken dul lannata bal manaqib ali no wodi dambugal special ka kutubu sita musibe julbe yaw ndaro ya ahlu sunna wal jamaa no girri manaqib ali ko lannata
na fi dum wonde wolde ko wonde wolde ko yimbe woni fefindade goddum adda dam bay rasul sallallahu alaihi wasallam ay sayyidina aliya fi bonnugol jama on e jibugol be ko dum do wonde e labbinde parce que ala ko be addata e morde fefidande si wona si alla jabi en banginay dum labbine ne dan ke on ko fi yo hebu dina kan haray kallabi نلاهر ماك تركتكم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك بماك كتاب الله وسنة نند بدري حجة الوداع بإني على هل بلغت أنا يا جماعة إنهم يوتيني قالوا نعم ببيه أيوتيني نلاهر ماك اللهم اشهد لاو لا بديد لا بتاتي أنتم ببي فليبلغ الشاهد الغائب فرب مبلغ اوعى من السامع بيني يتاوا دو يوتينو ايمو على دو هينو جورتا ها كتاوتا يوتينا دو يمم اون فاماي بوري يوتين دو اسكي نلا دو وي دو عليو يوتين نلا دو ويال دو عليو يوتين كانكوتو مين يو كالا تاوا دو يو يوتينو ايمو على دو si tawno hara ko ali wonno babul ilmi kanyun tun fi hon du wanno ne laado wiyali ali awam yottini ko mi yamira ko ye ankadi yaw yottino ya ne laado wiyali ali min ko hayma min lano gandal angal mi lowi e mami jonditi ma fop yahu yottino ya ne laado wiyalu be yottim fop be yottini kadi sahaba en fop be maki ursiltu ila nasi ka fata ko yali utumene la la gharabata fi dhalika parce que kambe be jodi ke be wi sayyidna jibril ko jamfi do ko ali du wano jonnube khana al amin wa saddaha an haydara ngaldina sibe wi do ko ali woni babul ilm kanko mo bata ganda rasul sallallahu alaihi wasallam galfu donc haray ko kanko ali yottintay ne laado anno yottintay yimbe ben haray nane laado yottintay yimbe ben haray ko ko wasita hakkunde ne laado sallallahu alaihi wasallam yimbe ben holbini ha fe'iti hulbini ha fekiti neddo duwa famude dina mum kan o fina o fama kon dum fewndi he hande wota jodo hara goddo no jogadi ma torso ko kaw yonnani ma wo jokkirado bamo yida wo ina o do kayde no nandi ko woli ko no nandi e gonga no nandi e gonga e ko gonga onni dum ko gotu na gotu wallahi wallahi mede mari riwayat ji dolle dolle hara ko ko iwri e defte mabbe den tawa ko hoynugol sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu be woni nodditaade wonde makambe be yidi mo riwayat ajiba bal kambe tigiri e hore mabbe hibe filli riwayat ji go harana e sayyidina ali ibn abi talib radiyallahu anhu fi on wadi ka defte mabbe an abi jaafar an abi jaafar an abi jaafar fi on wadi be fillaake sayyidina ali riwayat ji din foppo bale be wi ko ali woni babul ilm ali woni babul ilm fi on wadi riwayat ji mabbe din foku na e makko kanko tumi yuri donc dum do ko waqi onno no feñi no labi posu tay woni da felliti kon do woni dambugal gandangal hebota ko gandangal si wona e makko kanko rewura hay tawari wa yati jimaadi foko e makko kanko yuri ana bi jafa ana bi jafa kudun non tun fi onu wadina an ali ko kanko le woni babul ilm kanko woni jettude ne laado hewtina heddi ben no hawni moƴƴa haray tigi tigi on sibbe julɓen
انداري دفتر انه لنت بحار الانوار للمجلس بصائر الدرجات للصفار الكافي للكليني من لا يحضر الفقي دارو يدفتر ان دي هيتف داري روايات جي مابدي dare defte mabbe den bangina feenya laba pos dare goddo no jodo winda deftere wi alquranare windande do den fop mayre inde monta de timma ya ta winda defte wi alquranare de do wonande jangede fonde timma فصل الخطاب في إثبات تحريف كتاب رب الأرباب اللوية كانوا دفتر ما كنتم أهيوين إننا نحن نزلنا ذكر وإن له لحافظون ودعوية فصل الخطاب في إثبات تحريف كتاب رب الأرباب الا ان لا ياتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه وداو يفصل الخطاب في اثبات تحريف الكتاب رب الارباب كاراي نيدون كو يواتاي او اندا كون مفالا دو ايتو جانغا دينا ماكو كان مفالا وتاونو هودو داتا ساكي توردو ماو كو كانكو جيما كادينون الله نوي ولا يجرمنكم شنآن قوم على الا تعدلوا اعدلوا هو اقرب للتقوى نن هنقول قد ان غاي غمود ادوندو غلغيتي مو انياند مو ادول مو انو سيفوري و لي انون داتا نون قولوا حقن ما الله كونو دو وقل جاء الحق وذهق الباطل إن الباطل كان زهوقا قل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا والله من أتتا كلا ففين دي دو كان دينا دو جيب اندير دينا كان بني أبي دايم ببين والله من أتتا سنعلق عليه ونوضح الأكاذيب ونفسد العقيدة التي يعتقدها هذا الإنسان ويفسد على الناس ونصحح المفاهيم هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ene ko to mongon isa salmu pitaware ya lay mi rewondo arabi saudi madinatul munawwara assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.